mbir wadan mun do yimre witen di penal ko peral penal ko peral ma hikoy pewal penal ko de hakilla joktira gandal ber de jeyni fitir li managal dawal e goral fof ndewi e jamiroje godal mo rewani e godal wurani e pewal penal ko peral rendo ma hingo e dental ko gena godal garoni ngal wadi dental dakni dewgal wadi koddigal nun dal wode e gollondiral koddigal belgal jibini jidigal dewgal ma ha ko teddugal deneren gidgol kolondiral penal ko peral ma hikoy pewal pinal ko jukude rendo e ganni jayal gandal ganni e rendi kisal ina andini himbe iwdu jayal heblude yonte e jango garal sabu hanke e hande jida gonal needi e jangde ko lawi bural jangde e bindul mofta kebal debbo e gorko kala dañu pinal o teyad hala e golle badal tesko dina ko fimde e gadundiral ko adani Allah asalata bolol bolol pinal ko jalogal fasno labul demgal ko jayal hoto nyaajir lubal demgal ko jara hoto nyaajir lubal dina pinal demgal leñol so ñibe aade o dañi bural o wedak e kenal sayane e dihal aduna ko kenal ngurnam ko dihal neddo ko cimtol aduna ko dartol hay min so mi wonti cimtol so mi yaaka jango e ngol leñol mi remani on do ciasol bindal e naftoje leñol yo wor pular ful fulde demgal leñol yimre abou mamour ba jobol pular e sawtu wala aissar abou galadjo ba almudu jobol pular legal sifaw dudal gayna ko e ballal jibi ba on jara e moji jarama baisarob gelaji yimre makko to yipinal ko peral ma hikko e pewal jaraman fi fayi kedi fayudini joni joni o ko kanko e fayti amadou diallo mo dudal gayna ko be gara be badani teskuye nde taw non teskuye woni gandal dum non bismillah mon yimre men wetende teskuye ha joni ko aissar abou gelaji ba artare modon bido wadani mon do yimre wetende teskuye teskuye ko gandal mando dum amanto to baydi a faytata a teskoto inde ay jitta alkul pular e limtumum baad e sifumum teskudum a ko allam honumum ala ba ko ballal alla bawdo mo ronkain ba ko bamtare hebota ko so en dentain ca ko cagatagal e cellal dole pamdain da ko darnde e dadade taw e ngamain da ko demgal woni dadi lenyol gol wodata so ngal wodain e ko en dam endu yumma ko yurmende fa ko fere faandare fagudu bamtare ga ko gandal ngesa basilani dem do bonim sain ha ko hare ayare basal mojjain i ko inde ko gal inde kala majjain ja ko jangde e jamiroje geno tawdo mo lesdain ka ko kawral woni dole ceraago naftain la ko lelne labi sodarde bamtare ko lelain ma ko mahodene gotaagu tajen boggi maccangaagu popen hendu ndimaagu na ko nangudiren ha tiido taw en ciertain nya ko nyaatu gol men yo nyambo ganni sofaen nga ko ngari e mbaadi e mbaasan o ko lomto gene aade ngal jaasan pa ko parnor den ko gonden so en puyan ra ko riwi majji rati raddi addi gande ko lelain sa ko salipini e gande ngal men sainer ta ko tarik daade be taniraabe golle be ko famdain o ko ummo dado daro lomto be taniraabe golle be ko famdain wa ko jangu windu pular sa daayan ya ko yewi tar addi yaware mojjani ya ko jelli tar pini demgal min noddi ba ko binda nda ko ndara nga ko nganda ja ko janga ha mbawa ko jom bewal ko alkuleno alkuleni ko elimto ngal jaya limto pular ko chapande tate didi teskoda da e goddi ko ko nuba naftara wana hen jaya pular ko demgal no demdi ni ko ko jangete yo jange haale naftare yo wur pular bamto haalobe yimre abou mamour ba jobol pular e sawto wala aissar abou galadjo ba almudu jobol pular legal sifaw dudal gayna ko e ballal jibi ba on jara jaram tarab gelajo ba kono kadi jaram fayti amadou diallo be dudal gayna ko yimre mon wetende tesko nde taw non tesko ya ko gandal en biino e der yimre men wetende dudal mo tesko ta ko famno ta ko majjere mum itto ta ko ndeke non so mbi tesko ya ko gandal sikki ala kayri gonga wodi fayde ha joni joni o faden ko fayti amadou diallo o aro wadan en yimre he men wetende jettor geno bismillah Der wala non do yimre witen yetti Allah mi yetti Allah mo ala ko ala juule ne laal mo hono mun ala ceru tijan mo juul be bela ba ngurna ma nafti juul e binda kala fulbe mala yetti Allah en dani ballo Allah jalali dina laana malal ngurna ma ko bural ka ngata mare malal a nafti ni cellal afa kebal de dine pular wadi tabal le dunuli majjer lewa sunna sigga seda dina singka sula qur'ana janga fira pular ton tatawa bamtare magal dua
kufere maude fawa ganda nyanga pira pular lap wada cero maude heda vitali tama kama beladi guf kala jemiroj allana nana golle jida yillo ngara ngiya pera ngara koda ferembe din alla yurmend alla ballo jena daranga dari jango on jiya jati alla ngal bural ko enen jeda ko ni ko enen mala itorima alla ballo yo nguure din alla yo yurmo nyalngu daranga o yafo gofi alla sabu ural urdo binde yimir abu mamur ba jabol pula sawul wol faari ama jalle ga sifa dudal gaynaak e gardu ga jibbay mama jalle ama sayde e jabol pula mi artan mon do e yimre jaror jabol pula bidi yatta alla cerna bidi jar jarin jabol pula mo wana sular mo wana gañu pula meda yaade bal walani e gar sayi dum tan sagoma ko yandar alla ma en jar so en ji jabol pula jabol naate yimbe daro ndara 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 ha dara taw wana ko na kar anbe be gite mon de kar jimi rewbe e warbe mawbe e suka e fof ina jebo jabol pula modde jikko nurdori jimme laptudde dina jalbodi tindi mi yidi yimde jabwal mi ronki kelmeje noddana mayram abba jallo walla mi jade baajanam kajja heeba ara walla mi sifade gomu jangde walla mi bulnaade cerno mamoudou dia neldami bindande hami sifono on jabwal pular mo daande jootino gombal kellori lottowo daade kongudi jorono baade pulareje sarono jaabe kongudi ma ene gittami taari sinni koy ko warka adi ngona kum taari jabwal pular an ajibi nanaka tan madina nabe sabu cettima darndema bibbe buntun koobe nyehi nyambi gollema bibbe futan koobe jabol pular toro nyoro ala do de ngata mare tobani baade jabol pular yo gena junnu baldema cellal duumo e banduma rontini bibbe taniraama yiman mako almuduma salmata amudu jallo tonay leñol fulbe fenti de do yimre wade do indema ardani buri e nyam gollojema ko yidde weltinde kala gidoma yimre salmata amudu jallo tawana yele ñol fulbe e sawtu wol aysar abou gelaaje ba almudu jabol pular legal sifaw dudal gaynaako e ballal jibi ba ko salmar amudu jallo duwi hen ko embi allahumma amin moji jarama aysar abou gelaaje ba wondude fati amudu jallo be dudal gaynaako jarama en bi yalla selindo al e yottina timmini cagatagal yottina pandare yimre nde rewi lawon faydi faydan fi joni joni o a joni ngarteten ko faati amudu jallo o aro ho wadan en yimre bismillahir rahmanir rahim man ni mir wala mon do yimre witen gendi yankobe dadibe daribe vittobe windobe vinitobe vinidobe pine gande kala ubbitobe gal men janginobe bamtare maggal daranibe nyaajir pinal bibbi lenyer fasnibe harbi yankobe haribe loribe be gona horibe gendi yankobe woni hawru habundirbe hoto gone bamtobe gona bamdobe gone tibo tibo tobobe e dole nawdobe so be ngoni tawobe be ngoni weltobe tibo lelat yesade bamtobe bamtortobe won wullu ha kununi badi tobe sikke ngendi yankobe ko rendina fof ko nyamobe bamtobe bamtortobe bamtortobe bonnindi ngendi yankobe yimir abou mamoud badja bol pular e sawru ram ramude legal sifa dudal gaynako almudu jabol pular ilegal sifa dudal gayna gadgol jibba njara mudji jarama fati amadou diallo soko toko soko no kadi mo hakkile mawdo wuri nafa buri so mawni natat yalla selindole timmina cagatagal sura pergite mbelti man fi yalla jundu balde yottina pandare de fayi kadi fayi dinen fi yalla selindole joni joni o ngarteten koy e tar abou gelaaje ba o jokkana en kadi wadde nan den yimre musiddo men beteede jibi ba gon sababu ngal do wala bismillah bandiraabe teddube ha joni ko aysar abou gelaaje ba artare mon do bido wadana mon do yimre jaaro jibi ba ba sababu dudal gaynaako jaarin jibi ba o bi pullo jom fulla ittudo galumum ina walla bibbe fulbe ha janga needi e jangde de jaade diina e pinal men janga berde kolle allah e gollude sunna burnaado demde e metti kala janga gande e ganni men ganda ko mamoudou diallo woni ballo mijo e doole omo walla bibbe lenyol ha janga kala labi bural omo holla docteur human binnaago jikkuji tafe e neddaago maho e dente ngotaako biddo teddini jinnaado debbo diggana jom galle debbo mojjo ko jame galle moftudo ngura e israay sura besngu jibinande bumnudo berde jinnaabe duubi seeda o jeegalle debbo bondo ko jeyngi e nyaande
sonto malle israabe wayto yenna jom galle dewle bonde e nyaawoje limtane dawle ceraago saaka besngu jibinande bibbe takke baasoje bingel kala e yettode bonde jikko ko hiteede ko mojjere jikko woni kanne ko needi mahare neddaago holaare wade soñuuje teddungal wade tuufeje hakkille wade potoje nanga baadi di tiide jiido fo daro yeba ko gollal yidara baniade ko gollal manata baniade ko gollal nyingata baniade jibi bana haani yettede o yettane alla lillahi dum ko miijo jabwal pular defo miijo habende defto feccana hagilante pamdo yimre ko wasiyaaji wana jinni ko wajuuji yimre abu mamoudou ba jabwal pular e sawtu wala aissar abu galaja ba almoudou jabwal pular legal sifa dudal gayna ko e ballal jibi ba on jara mujji jarama aissa touré abu galaja ba kono kadi jarama jibi ba mo ganduda gollido golle patam lamiji kanko wadi enen dudal gayna ko taw gal ganduda fodde chapande chapande bibbe fulbe en janga hen fof kadi kanko woni sabbuji di sabu adudal gal ganduda sukabe tan ko chapande jeegom ko wadi kadi cembe daani jangoji kikiri kono ja hedde chapande jeedi e ko nandi mudum ko hunde wande fayidan fi jida kadi dudal sukabe worbe e kambe kala be janga do fulfulde be janga do diino o sunno o kono kadi final pulagu ngu e gedde fof kadi tawi kadi ko kanko woni sababuji de mbi yalla sellin dool hebbin hono makko e linyol fulbe sabo gollima hen ko ganduda majjata majjata de won non ligganade linyol ko ndi yonti yodi sikki ala so yonti golla ka tan sofi ndey sayda amadou gorko mi jinga jir o wi so tawi neddo yantama darima e yonto mun foti namnitade hore mo namne didi ndele min poddo wonde poddo gollodo so mi wadani holon bado nde ponmi wadde njontumi wadde nde somi wadani ko holnden bele ko somi nayi wala ko somi mayi nde ko non kanko kam nde wo dare e jallungol tagatagal nde wodi sikki ala ko jobbol wer ko dogdi nyingore dada felor liggono nyilay non moko wodi nafore hay so tawi mayi hi jango ma wuppu manore dum non en biimo yalla sellin doli ha joni joni o wartat ko yimre men wetende madina gunas wurudin tay ko gundag welen diam lab berdaji bismillah mi artare mon do e yibre witende madina gunas madina gunas gundaga welendi am la beddaji famdugo eddaji go ala labi dineji gotal edemde halobe famdugo dille jammaji so wana daade jangobe e donkango daade wajifaji ananta dille musikaji ayeta soti simmeji madina gunas wuradina do miruji pirli karuji eto soji ngabbi soroji do galle cerno tijjani do dine alla majjani do koyde julbe pajjani do juude leppi tajjani do wuji cerno tardani mo danje e basse serndani do miskinebe torlaka do dewdo gonga lorlaka gonan do jido nimsani e jangti fergo kotani do wuji cerno tijjani do ni do binde heddani eske cerno tijjani hay hefarebe daccani madina gunas wuradina rewbe rimbe huddabe be batta nambu gerteli be njeyata e jereji be kirata e beddaji do worbe njahar duggoyde soknaabe curi e galleji madina gunas wuradina gendi dema e gaynaka wali wuro gollobe darani e faggudu bamtare e danni yankobe daribe walbe ladde raddobe ngure e koltu neldobe abe jogi njobdi jangobe yo alla surbe fode jange ya barke cerno tijjani yimre abu mamoudou ba jabol pular e sawtu wala aissar abu galaja ba almoudou jabol pular legal sifa dudal gayna ko e ballal jibi ba on jara jarama aissar abu galaja ba kono kadi jarama salma ramoudi jallo tawna e linyol fulbe so kisdo gandi mo firtani aadi jumel mo de ngari mo ngakka ko bayti de mbiyal selin dole mbeltani mamadou feyi ba aissar abu galaja jime de payi payi dini ngandi kisndi yaltinta ko ngudi payi payi dini jara mon fi mbiyal selin dole hanti din bandirabe en kewide mataw kala ko hewi yonani bi dendi sedo mu famta min ma min ngarte mon kam ha joni dum non jara ma aissar abu galaja ba ramar am saidu moddi sampul min biima deppul jara mon fi yalla selin dole yettina pandal de kala kono kadi jarama aissar abu galaja ba wondude fayti amadou diallo ko kambe beedo sukabe gonno e wadande en jimi pular tawa ndedo yewtere mum men hande do o mbaddende ko eden ko jukkundiral hakkune meden e tv final fulbe woni tele fulbe joodi gonde ton to bambako nde taw non no jukkundira tiagal enen dendi yonto dendi lenyol gol dendi bamtare dendi fandare de kala woni de kala ko wotere fuccam dam ko gotam
do wadi mbadam be den de do jume seeda nelden be kono kadi be pawton kadi be beltoro en jetti bandiraabe kala e ballal uso sabar ba dillan pulagu en telmini en jurima hono cierno meden madin amadou karma ko murtada seko mural futiu a ko nonne kadi beni men debbo salad ahmadi ada debbo fosse carte gural baraj en telmini pulagu go kala ko nonne kayne cierno basira ma tijani ba gorko mo gawinane wuro njul anda jote fago nangu e mawni meden ifrahima ba ibi gidi pular gelangal gawi ko way hen kadi ba mama juma gelangal toro maraj pinnal ñor en telmini be kambe kala mum choko ko pulagu ñoran koobe kono kadi mum choko pulagu bamba ko capital kambe kala en telmini pulagu go kala jogini en kamera o ko alseni get jalal gonga do mo madina gunas ena tawtara golle de ena wallano hen hen jalla amadou saydou mo dudal gaynako wadnan no jime de ko sukkabe dudal gaynako e ballal jibi ba imamba demba jallo ne bandirabe kala en jettibe gor kala indi kay yettode le woni no halirde de o saha ko minimum sehil mon abou mamadou ba burdo lolirde jobol pular dum non ko fewi hen e ko yubbi hen ko koto gen ummi